En njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, tawa waɗiri ko no weliraa. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon he Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wona kayitoowu. Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe fulɓe winndere, giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yoroyaaɓe, hofni on koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. Yeewtere men hannde, ñallal aamde, 28 lewru jeenaɓuru woni siilto, hitaande 2020. Hannde woni yeewtere men ko yiɗde jubbude seeɗa fodde ko ngannduɗen he galle fulɓe winndere eɓɓaaɗe toon to Agnam Godo e nder ngenndi Senegaal, Fuuta Tooro bannge hirnaange Afrik. Musidɓe tedduɓe, ɗeen galle ɗe ngannduɗaa ngoni ko e nder reedu Boosoya, nokkuure wiyeteende Agnam, wuro wiyeteengo Agnam Godo, jeyaango e gure gadiiɗe hoɗde e nder Fuuta, fodde ko annduɓe mbi. Hakkunde ɗoon e wuro wiyeteengo Seeno Gaali, woni Saint-Louis walla Ndar. Won wiyɓe innde Senegaal nde ko ɗoon seeka e konngol Seeno Gaali. Ene wona jolɗe 355. To bannge pecce laamuyankooje, wuro ngo tawetee ko e nder falnde wiyeteende Matam, woni département de Matam. Hakkunde ɗoon e Matam ene wiyee hedde 66 yolnde, woni kilomètre. Banndiraaɓe tedduɓe, Agnam Godo tawetee ko bannge worgo palol Daande Maayo Senegaal. Kono ko adii nde naatoyten toon tawo, ngarten jubbande banndiraaɓe ɓe ɗee ɗoo galle fulɓe winndere taweteeɗe toon to Agnam Godo. Ɗe hannde won nanirɓe ɗum Écomusée International de Peul. Hol ɗo ngoo ɗoo miijo ummori, hol to rewa haa yetti ñallal hannde ngal? Banndiraaɓe tedduɓe, sikke alaa, gooto kala wutte jogii ko ɗum tan yaarata jeere. Ko dilli e ɗee ɗoo galle wonaani tan gooto. Ko dilla e ɗee ɗoo galle ko daawal juutngal, sabu ko duuɓi. Laabi keewɗi dewaaɗi. Ndeke noon, garɗo fof tan addata heen ganndal mum. So renti, wonta ganndal kaalanowal en holko woni ɗee ɗoo galle e iwdi mum e holto faya. So tawii wiyaama galle fulɓe winndere to Agnam Godo, ko eɓɓoore ɓooynde. Kono holko dillini en jooni? Mawɗo leydi Senegaal, Alhaji Macky Sall, Ñande aamde 14 lewru jeenaɓuru hitaande 2020, o huccondiri e ɓiɓɓe leydi ndi, o fadani en ma o darano maagol galle fulɓe winndere toon to Agnam Godo. No mbiɗen ni, wiyooɓe Écomusée International de Peul. Banndiraaɓe tedduɓe, galleeji baaɗi noon tawetenoo tan koye wone nokkuuje. Hannde nde, so tawii ɗum laatiima, mbiyen Senegaal kadi yanti heen, Fuuta yanti heen, Booso yanti heen, Agnam yanti heen, kono noon Afal Gure Agnam Godo yanti heen. Banndiraaɓe tedduɓe, sen nduttitiima caggal seeɗa. Ɗee ɗoo galle nde puɗɗotoo walla nde puɗɗetee, wiyetenoo ko galle pinal. Ngoon miijo holto ummori? Holi oon neɗɗo? Nde wonnoon batu kala fuɗɗortoo ko botiyel. Kala miijo yaajngo fuɗɗortoo ko gooto, reɓa reɓa haa wonta dental. So sariima, huɓtidina aduna kala. Sen mbii pinal, fedde kawtal janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde. Nde nde woodaa to ngenndi Farayse, ballal mawɓe leñol ngol. Nde innaande wiyaa kawtal janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde. Ɗum wonnoo ko hitaande 1981 to wuro wiyeteengo Bordeaux e nder ngenndi Waalo Fenndo. Banndiraaɓe tedduɓe, ngal waɗanaa cate e nder ngenndi ndi. Ene jeyanoo heen catal Orléans. Ngal catal miijo ko faati e ñalngu pinal ko ɗoon jibinaa. En mbii huunde kala wonɗo fuɗɗortoo, wonɗo rewata. En mbaawaa haalde catal Orléans tawa en kaalaani gooto e yontaaɓe leñol ngol, biyeteeɗo Kummba Kudi Jallo, ene jeyaa to wiyetee Koɓɓillo e nder ngenndi Senegaal. Oon Kummba Kudi Jallo, nguurndam makko ko daartol timmungol. Nde wonnoon o ummiima ngenndi Senegaal, o naati e ngenndi Farayse ngam nelaneede tawde joom galle mum. Nde o ummotoo to men, o wonaano jiyoowo binndi, wonaa ɗi nano, wonaa ɗi ñaamo, kono noon omo jogii pinal pulaagu. O naati e ngenndi Farayse, o fuɗɗii janngude e rewde e heblooji. Wadde njetten ɗoon giɗo men, mawni men Demba Sy, walla mbiyaa Demba Cilel, haa jooni de toon to Koɓɓillo. O jogii heen fartaŋŋeeji keewɗi waawde jotondirde e leƴƴi goɗɗi, o woni gudditiiɗo. Ko ɗum jibini jokkondiral makko e pelle keewɗe daraniiɗe pinal. Debbo gooto ne wiyee Malika. Ɓe njokkondiri toon to Orléans. Ɓeen mbaɗi ko abbitii e dille pinal. Jaggirde ɗum hono no ko wiyetee mawluudu ni, e ngaan saanga ɓe noddi mo heen kanko Kummba Kudi Jallo. Ngaal dental noon wonnoo ko rewɓe meeɓe e ngaan saanga. Kono noon ɓe mbii, haadi wonɓe ngullondirta, aɗa waawi ardude heen hay so gooto gorko waawa yiide ko waɗetee ko, nde wonnoon aduna ko ñemmbondiral. Ko ɗoon o yaade sehil makko, koolaaɗo makko, koolaaɗo leñol ngol, biyeteeɗo Ceerno Aboubacry Diallo, woni heen nganndi ɗum ko Saddar Diallo, ene jeyaa cuuɗi men to wiyetee Golleere. Golleere tawetee koye nder nokku Laaw. Musidɓe tedduɓe, nden ɓe ngari toon, ɓe njii ko waɗetee ko yooɗi ɓe sanne. On Malika wi Kumba Kudi Jallo, so on mbelaama, oɗon mbaawi waɗde hono ni. Ngonon dental, ngonon pelle, mbaɗon hono ni. Ko ɗoon, kanko Kumba Kudi Jallo e Aboubacry Jallo, ɓe ngaddi miijo ngo e catal Orléans. Ƴeewen waɗde ñalawma pinal, mbaɗen magooji, mbaɗen geɗe baaɗe hono noon. Heewɓe e ko mbittuɗen mbii, ko ɗo golle pinal ngadii waɗeede e nder ngenndi Waalo Fenndo, haade ke woni ko fulɓe mbaɗi. Teeŋti e fulɓe Fuuta Tooro ɓe ngannduɗen seeɗa. Ngoon miijo nde yottii toon, catal ngal waawi jaɓɓaade ɗum no haaniri. Ngam ngaal ɗoon jokkondiral saabii ɓe ngetii yuɓɓinde mago. Mago ngo ɓe mbaɗi heen geɗe maantiniiɗe ko abbitii e janngude ɗemngal ngal. So en tonngii tan, eɗen mbaawi wiyde jeyanooma e ngoon mago, biyeteeɗo Abdullahi Mahfouza Dem mo cuuɗi men Dulumaaji Demɓe. Ene jeyanoo heen mawɗo men Bokar Diallo mo Jam Weli. Ene jeyanoo heen biyeteeɗo Demba Ndiaye Dañcaaɗi. Ene jeyanoo heen yimɓe heewɓe, ko wayno Hamidine Ka mo Nabbaaji. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum nde waɗata nde waɗi ngartam no feewi, nde wonnoo ko ɗum e nder leydi ndi. E nder ɗeen ɗoon dille, nde ari to maɓɓe Ceerno Murtuɗo Joob e wondude e Yaya Alpha Dia e Aboubacry Dem, ɓee ɗoo fof ko seeremɓe men. Nde Ceerno Murtuɗo Joob yii golle maɓɓe ɗe, ñande heen o woyi ngam weltaare. So en njokkii tan ko faati e pinal, pinal nde fuɗɗaa toon to Orléans, magooji puɗɗaa, ni woni ɓe ngari e nder kawtal, ɓe kaali haala pinal yo waɗe. Pinal gadingal waɗeede toon to Orléans ko hitaande 1987. Ngaal ñallal inniranoo ɗum ko Seeku Umar Taal. Caggal ɗuum, pinal gonngal kadi waɗtaama ɗoon hitaande 1990, kaalaten ko Orléans. Ngaal ñallal kadi inniraa Cheikh Souleymane Racine Baal. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen pinal e nder ngenndi Farayse naatiri ko jookudu wiyeteendo Orléans. No mbiruɗen daani e ballal Kumba Kudi Diallo, Aboubacry Diallo e gollodiiɓe mumen. Nde yehi haa ɗee ɗoo golle njokki, Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde jogii cate keewɗe, watti yuɓɓinde ñalawmaaji pine e nder leydi ndi. Ko ɗum jibinoyi gooto e yontaaɓe leñol ngol ne wiyee Mamadou Samba Lo, ne jeyaa to wiyetee Joŋto. O dañi miijo wiyde ngaree ƴeewen dañde galleeji fulɓe e nder Afrik. Ngaree ƴeewen jogaade galleeji men e nder Afrik, waawa wonde galleeji pinal. Ko ɗo miijo ngo jibinaa, ummoraade e Ceerno Mamma Samba Lo e gollodiiɓe mum toon haa jooni to Orléans. Musidɓe tedduɓe, sen njiɗi haalde galle fulɓe winndere to Agnam Godo, alay sago nokken to woɗɗi. Mbaawen waɗde ndewmi takel, ndewmi takel, haa njottoɗen ɗo ɓurɗen anndude ɗo, Lowre heddotoonde nde kadi woɗɓe ngara njuuktana en. Mbiɗen wonde golle ɗe mbaawi jokkude. Gooto kala ne waɗa heen ko waawi. Alaa e sago noon ngol ɗo daartol so tawii ne haalee. Hannde nde galle ɗe ko galle Tabital Pulaagu e gardagol mawɗo Tabital Winndere, Alpha Amadou Diallo, woni njaatigeeɓe galle ɗe ko ngenndi Senegaal, fedde Tabital Pulaagu e gardagol mawɗo men Fari Sillat Ka, njaatigeeɓe to waɗetee ɗo ko banndiraaɓe men Añam Godonaaɓe, woni ɗoon hannde joom wuro ko Ceerno Mbolton Mouhamadoul Ghali Kane. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi innde Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde ma ar ko heewi e nde ɗo yeewtere. Tabital Pulaagu ara heen ko heewi e nde ɗo yeewtere. Nde tawnoo ko pelle ɗiɗi gonnooɗe wootere, gollodiiɗe ko heewi, haadi noon kaalaten ko hanki e hannde, alaa e sago huunde heen fof daña no feeñiri. Musidɓe tedduɓe, sen mbii galle fulɓe winndere to Añam Godo, sikke alaa ko teddungal Tabital Pulaagu winndere. Galle fulɓe to Añam Godo ko teddungal Añamnaaɓe, ko teddungal Añam Godonaaɓe. Kala ko nodda wooda ɗo joftina, kono eɗen nganndi fodde 25 leydi fulɓe, walla ko ɓuri, en kaalaani ɗannaaɗe, ko kamɓe pop ndenndi poti e ɗeen ɗoon galle. Sen ƴeewi, en mbii galle fulɓe winndere, ko woni heen nganndiri hannde Écomusée International de Peul to Añam Godo, woni ko e reedu Fuuta no mbiinoɗen naane Fuuta Tooro. Adii fof ko hollirde weltaare men e joortaade ciinegol ndeen eɓɓoore e teddungal mawɗo ngenndi Senegaal, woni Alhajji Macky Sall. Ndeen yaakaare tuugnaa ko e konngol hooreejo tedduɗo. Ñande aamde 14 lewru jeenaɓuru hitaande 2020 to wuro Ndakaaru, e teddungal giɗo men, giɗo leñol ngol, hono joom falnde Añam, sarɗiyanke ngenndi Senegaal, woni Farba Samba Ngom, yo Geno juutnu balɗe makko, moƴƴina battane makko, nde wonnoon nguurndam makko ko nafoore leñol ngol, ko nafoore leydi ndi. Musidɓe tedduɓe, mo yiɗi haalde galle fulɓe winndere, ko alaa e sago o haala fedde Tabital Pulaagu winndere. Sikke alaa, ko alaa e sago kadi puɗɗoroɗen haalde fedde wiyeteende Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde winndere nde to ngenndi Waalo Fenndo walla mbiya leydi Farayse. Sen njubbii seeɗa e puɗo-fuɗe mayre, fedde Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde winndere nde, no mbiinoɗen naane, nde woodaa ko hitaande 1981 to wuro wiyeteengo Bordeaux. Miin giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe, naatmi e mayre, woni njokkiimi heen ko hitaande 1990, njokkoriimi ko catal wuro wiyeteengo Mantes-la-Jolie e nder falnde Yvelines, walla mbiya 78. Musidɓe tedduɓe, mbele waawa faameede holi kaaloowo ɗo? Mi siftina seeɗa, mi resndaama e ndeen ɗoon fedde fodde golle limtinɗe seeɗa. Caggal nde naatmi e mayre ndeen hitaande nde mbiɗen, mi resndaama gollal cukko kalfinaaɗo jaaynde Konngol Kawtal. Ɗum ko jaaynde nde fedde nde waɗatnoo he kala saha. Caggal ɗum, mi hokkaama gollal koroowo kuuɓal. Caggal ɗum, taw ko yiilirde toownde. Mi rokkaama gollal kalfinaaɗo jaaynde Konngol Kawtal. Caggal ɗum, mi woni kalfinaaɗo pinal Kawtal yiilirde toownde. Mi jeyaama e terɗe goomu saato defte Kawtal. Mi jeyaama e terɗe goomu winndiyankooɓe defte Kawtal. E hitaande ujunere, walla mbiyen hitaande 2002, mi resndaama hoolaare teddungal ɗowde fedde Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde. Ɗum wonnoo ko ñande 21 lewru jeenaɓuru hitaande 2002. Musidɓe tedduɓe, so tawii on paamii no haaldaa ni, so jejji mbaɗaani, cugge e cagge mbaɗaani, waasataa wooda ko nganndumi e ko kaalatmi ko, sabu ƴiwooɗe keewɗe toɓnooɗe e nde ɗo fedde, ko heewi heen cilti koye dow hooram. Banndiraaɓe, addani mi siftinde ɗee golle ɗe ndesndanoomi ko mbele ɓura faameede ko heewi e eɓɓooje golle fulɓe walla galle fulɓe mbaɗa koye taweede mi, walla ni mbiyen ko heen tigi njeyeɗen fodde duuɓi e banndum. Banndiraaɓe tedduɓe, miijo goodal galleeji fulɓe e nder duunde Afrik, sikke alaa, adda e nder fedde Kawtal ko hitaande 1997. Ngoon miijo noon ummorii ko e giɗo men biyeteeɗo Ceerno Mamadou Samba Lo, ene jeyaa to cuuɗi men to wiyetee Joŋto. Musidɓe tedduɓe, oon jeyaa ko e catal Orléans he ngaan saanga ngal Kawtal Janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde to ngenndi Waalo Fenndo. Kanko Ceerno Mamadou Samba Lo, o seeraani e batuuji Kawtal siftinde wiyde, ngaree mbaɗen feere jogoɗen galleeji ɗe njeyɗen e nder leyɗe men. Kono tan ko ɓuri heewde wiyetee tan ko ma en ngartu heen. Kono tan mbiyen eɓɓoore galleeji fulɓe nde siina yo jeyte e eɓɓooje fedde Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde ko ñande 21 lewru jeegoɓuru hitaande 1998 e nder batu Kawtal. Musidɓe tedduɓe, ko e ɗiin ɗoon sahaaji ene waɗee ndewmi takel, ndewmi takel, miijooji ene njalta, yimɓe ene ngollodoo. Catal Orléans suɓiima sete, mbaawi jooɗodaade e annduɓe men, e faamɓe holko woni ɓamtaare. Ene jeyaa e ɓeen jooɗodaaɓe Ceerno Samba Touré mo Añam Liiduɓe. Ko ɗum saabii e fodde nde yeewtidira, faamondira, ahan, Añam Godone de jeyaa ko e gure ɓooyɗe, e tee so eɗen mbaɗa huunde ene haani wona wuro ngo ngannduɗaa jogiingo dartol. So en njiɗii tan mbiyen caggal ɗen ɗon jeewte e heewɓe yeewtidaaɓe, Añam Godo suɓaa waɗeede galle fulɓe ko hitaande ujunere walla ko hitaande 2001. Hitaande 2001 e nder batu yiilirde toownde Kawtal, ko ɗo miijooji ngari ene ƴeewee holno waɗetee. Ko ɗoon Añam Godo suɓaa. Kono noon nduttoɗen seeɗa e holɗo rewaa haa ndeen ɗoon suɓannde laatii. Ko ndeen miijooji caraa to fotata waɗeede ɗeen ɗoon galle. Galleeji ɗi nanondiraama, kono holto fuɗɗortee? Miijooji caraama, holto fotata fuɗɗoreede e leyɗeele Afrik? Caggal gostondiral miijooji nanondiraama yo waɗe e ngenndi Senegaal. Kono banndiraaɓe tedduɓe, eɗen mbaawi wiyde en naatii daawal ɗiɗaɓal. Nde nanndiraa yo won e nder ngenndi Senegaal, ko ɗoon kadi miijooji caraa ngam toɗɗaade wooturu e jookli ngenndi Senegaal. Waɗde holto waɗetee e nokkuuji? Mbele ko ɗo walla ko ɗo? Caggal kadi nde miijooji caraa, hakkillaaji fedde nde e mbaadi keewal kadi kawri nde ɗeen galle mbaɗoytee e nder reedu Fuuta. Ko ɗo faamondiraama galle ɗe jogori waɗeede ko Fuuta. Kono bannda men, holtoon kadi e Fuuta? Gure keewɗe njoofaama e ngaan saanga. Sikke alaa, mo woni kala woodi wuro ngo addi fodde no faamri, e tawa enen kala faandaare nde ko nde wootere. Ɗeen gure ene jeyanoo heen wuro wiyeteengo Añam Godo. Caggal nde gure ɗe ngaddaa, woodi wiyɓe yo paamne wuro heen fof holko addani ɗum joopeede. Ɗum won noon, caggal nde won e yimɓe laamnditii holko saabii joofeede wuro Añam Godo ngo. Ko ɗoon biyeteeɗo Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe, o jubbani batu ngu e daartol Añam Godo ngam jeyeede ngo e gure Fuuta gadiiɗe hoɗde. Añamnaaɓe yonɓe ene tawanoo nguun batu. En mbaawaa haaldude fof, kono eɗen mbaawi rokkude heen yeru biyeteeɗo Ceerno Jibi Saydu Soñaan mo Añam Godo, yo moƴƴere Geno won e mum, yurmoo ɗum, yaafoo ɗum. Ene jeyaa heen biyeteeɗo Ceerno Amadou Kuñjo, jeyaa ko toon to wiyetee Añam Coɗɗay, ganndiraaɗo Amadou Duulal. Ene jeyanoo heen biyeteeɗo Ceerno Samba Touré mo Añam Lidduɓe, yo Geno juutnu balɗe mum. Ene jeyanoo heen min kaaldoowo e mon, Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Caggal nde ɗee ɗoo geɗe keewɗe joofaa heen, gooto kala yeewti heen ko anndunoo, nanondiral woodi, Añam Godo ƴeftaama wuro ngo ngannduɗaa ɗo jogori fuɗɗoreede galleeji pinal fulɓe e nder Afrik. Musidɓe tedduɓe, golle ne njokki, golle ne njokkaa, batuuji ne mbaɗee, yimɓe ne nelee, ene yehee, ene artee, haa ngannduɗaa kanko hoore makko Ceerno Mamadou Samba Lo, o yehi haa Fuuta, o yaadi e woɓɓe, ɓe njehi haa Godo, ɓeen njooɗodaa, paamondiraa, ene ndokkira leydi. Tawi kadi jonɗe keewɗe kadi mbaɗanooma ngam peeje, ko ɗum jibinnoo sete yaanooɓe toon to Falguière e nder Paris 15ɓu, njooɗodii e Añam Godonaaɓe, ene jeyanoo heen biyeteeɗo Samba Daba Diallo. Ko ɗum saabii nde ngal ɗoo nanondiral woodi, galle ɗe hankadi kawraama, ɗerewol waɗaama, tawi siifaa ko to mawɗo dowri Añam Siwol e joginooɗo communauté rurale Añam Siwol. Musidɓe tedduɓe, huunde nde wontii eɓɓoore e nder eɓɓooje, kono noon, so haalde goonga, ene waɗee hami hami, nde wonnoo ko heewi ene joganoo, etee ɗum ɗo ko naamndinoo ko wonaa ngaluyal seeɗa. Haa Geno e hoddirooji mum, fedde kawtal janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde hesɗitini yiilirde muɗum toownde. Ñande 21 lewru jeenaɓuru hitaande 2002, ko ndeen ɓe cuɓii gardiiɗo biyeteeɗo Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Musidɓe tedduɓe, ndeen ɗoon yiilirde, kam nene jokki darnde muɗum, teeŋtini miijooji ɗi, suɓii ndee ɗoo rogere, ndee ɗoo eɓɓoore, watti ɗum e eɓɓooje muɗum ɓurɗe maantinaade e ko wonaa ko. Ko ɗum saabii ko e nder hitaande 2003, miijo ngo ɓuri doolnude, hankadi wone e eɓɓeede holno mbatten, holno mbatten haa galle ɗe pawoyee haayre, laaɓta tigi tigi ko enen ngoni toon. Ko e nder ngal ɗon daawal faamondira fawoyeede haayre. Haayre nde yo fawoye ñande 30 lewru tataɓuru hitaande 2004. Tawi ngannduɗaa Ceerno Mamadou Samba Lo tottiti gollal joginongal to bannge pinal e yoga e geɗe, e heɓɓiti tottita gollal reende galle pinal ko biyeteeɗo Ceerno Mamadou Dia. Seeraani goomuuji ne mbaɗa ngam yuurnaade e ƴeewde holno ɗum ɗoon waawata moƴƴinireede e semmbinireede mbele waawa siineede. Bannda men, sen nduttiima caggal seeɗa, en mbii ko hitaande 1998, fedde Tabital Pulaagu e hoore muɗum wooda to Bamako, laamorgo ngenndi Mali. Nden ɗon fedde nde woodata toon nde jokkondiri e kawtal janngooɓe Pulaar Fulfulde winndere nde. Wadde mbiyen fedde kawtal janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde to Waala Fenndo, nden hoore muɗum neliino toon hoolaaɓe mum, mbete mbaawa jokkondireede e gollodeede e ɗiin ɗoon miijooji. Ene jeyanoo e ɓeen ɗoon hoolaaɓe mo ngannduɗaa wiyetee ko Ceerno Saydu Ba, ene jeyaa to cuuɗi meɗen Ndulumaaji Demɓe. Ene jeyanoo heen biyeteeɗo Ceerno Jaalo Samba Seck, ene jeyaa to Waali Jentaŋ. Ene jeyanoo heen biyeteeɗo Ceerno Tijjaani Mbaalo, ene jeyaa Kolda. Musidɓam tedduɓe, ko ndeen fedde Tabital Pulaagu miijanaa no fotata wuurnireede. Golle njokka. Fedde Tabital Pulaagu winndere watti batu mum hitaande 2002 to wuro wiyeteengo Ñamey, laamorgo ngenndi Niger. E ko ndeen ngannduɗaa seteeji keewɗi ummorii hakkunde leyɗeele waawde arde hawritde heen, yante umminooɓe e nder ngenndiiji meɗen e Afrik. Musidɓe tedduɓe, ene jeyanoo e ɓeen ɗoon nootitiiɓe e sete ɗe ngannduɗaa gummoriiɗe leyɗeele dentuɗe Amerik. Ene jeyanoo heen leydi Farayse, ene jeyanoo heen leydi Espagne, ko noon ne kadi leydi Italie. Sen ƴeewi noon, mbiyen ko e ɗeen walla ko e ɗiin ñalɗi batuuji cate Tabital Pulaagu ngoomɗina e nder leyɗe winndere nde. Musidɓam tedduɓe, ko ɗum saabii woodeede Tabital Pulaagu duunde Europe. Sabu nde eta wiyeede nokku fof yo won e catal, won geɗe pawanooɗe heen ma waawanno teddude, ɗanniyankooɓe ɓe kolliti holno wuurda, mbaawi rentineede e nder duunde Europe nde, jaɓana nde wonata catal gootal. Mbiyen ko ndeen kadi kala catal fawa piye muɗum fodde miliyoŋaaji 5, mbele eɓɓooje fedde nde mbaawa siineede e waawa naftude leñol ngol. Musidɓam tedduɓe, ko ndeen kadi mawɗo leydi Niger, hono Mamadou Tandja, sen juumaani, wi banndiraaɓe, ko ƴetta ko, ko huunde feewde. O rokki fedde nde miijo wonde daranaade ndeenka nagge e geɗe mum keeriiɗe walla kuɓtidinɗe boom. Holko wonnoo ndeen ɗoon miijannde? Ɗum so tawii laatiima, kala cokluɗo teewu, kala cokluɗo kosam, kala cokluɗo nebam, kala cokluɗo nguru, sikke alaa, ma o artu haa o yetto e nder fedde men nde, haade woni ko enen keetti heen, te ɗeen geɗe ko cohlaaɗe e nder nguurndam. Musidɓam tedduɓe, caggal nde fedde Tabital Pulaagu fuɗɗii yaajde to yoga e leyɗe winndere nde, ko ndeen miijo addaa e nder fedde kawtal janngooɓe Pulaar Fulfulde winndere nde. Jooni noon, wonde ƴeewen waɗtude innde men kawtal nde, natten wiyde kawtal, mbaɗten wiyde fedde nde Tabital Pulaagu. Ngoon miijo noon, so tawii ko goonga, jibinii luural manngal e nder batu kawtal to Fooyre, walla mbiyen Foyer Amandier. Musidɓam tedduɓe, ɗum ne jokki, batuuji ne njaha, peeje ene ɓeydoo arde, miijooji ene caroo, luure ɗe kadi kesɗitii, e batu kawtal mbannoongu to Orléans, kono noon luural manngal ɓurngal battinde ngal waɗi ko e batu mooɓondiral kawtal janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde to wuro wiyeteengo Montargis. Musidɓam tedduɓe, e nde taw noon aduna nanondiral weeɓaani, kono noon huunde fof ko joli, ma taw wasata tan wooda no joom hakkillaaji en ndewindori ɗum, mbele waawa battinde janngo ko nafata. Luure fedde terɗe kawtal janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde keewi ngam baylugol innde nde, walla alaa heddaade ɗum kawtal. E sikke alaa, ɗum waawi jibinde toɗɗe e nder fedde nde. Hol no ɗum toɗɗortee? Mbaɗee toɗɗe ko wiyetee ko kuraaje walla woote. Hol ɓurɓe heewde wiiɓe yo heddo kawtal janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde, e walla hol wiiɓe yo wontu Tabital Pulaagu, kala heen ko nanndira tawa ne waawa siineede e mbaadi potal. Ɗeen golle ngollaama, nde ɗeen toɗɗe mbaɗa, keewal terɗe cate, sikke alaa e ngaan saanga, laabi ko yo innde nde wontu Tabital Pulaagu. Wonaa tan cate, ko keewal terɗe fedde nde e hoore muɗum. Laabi ko yo fedde nde wontu Tabital Pulaagu. Ko ɗum saabi ndeen innde suɓana fedde nde batuuji tonnga ngam gollanaade ko jogori arde yeeso ko, mbele fof waawa rewde laawol no haanirta, tawa aldaa e caɗeele. Ko hono ndaani luural ngal jolduno, kono nde joli nde ko hono ndaani waawi safrireede e nder fedde kawtal janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde. Caggal ɗeen golle nde ngollaa, nanondiral wooda waɗteede Tabital Pulaagu, kono noon caggal ɗeen golle kadi jiiɓru kadi jolti e nder fedde nde. Ndun jiiɓru noon kadi haamniima, sabu ɗum yehii haa diwti juuɗe. Ko ɗum walla ndun jiiɓru saabii haa jibinoyi peccagol fedde nde pecce ɗiɗi. Cate ɓurɗe heewde ɗe njaadi e innde Tabital Pulaagu. Woodi cate kadi keddodii e innde kawtal janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen ngol peccugol noon battinii no feewi e nder leñol ngol. Sabu dartinii golle goomuuji keewɗi baɗanooɗi. Ene jeyaa heen goomu ne waɗanoo toon to Orléans, ko goomu yarlitaniiɓe galle Fulɓe to Agnam Godo. Nguun goomu he ɗiin saangaaji ene wannoo e 13 tergal, tawa ɓeeɗo ko yarlitiiɓe e kala lewru, gooto kala ene fiya buuɗi 10 euro e mbaadi yarlitaare. Joginoo nguun ɗoon ngalu ko biyeteeɗo Ceerno Amadou Kuñju, ene jeyaa Agnam Coɗay. E ɗum jibini golle dartagol no feewi e nder kawtal, sabu joginooɓe ɓe e hesɓe arɓe ɓe, tottondiral golle waawaani waɗeede, won e jokkondire dartiima, huunde nde waɗi jiiɓru mawndu, ɗum waɗi laƴannde e nder leñol ngol e ɗiin ɗoon duuɓi. Musidɓe tedduɓe, yaari hono noon fodde e daawal, balɗe keewɗe mbirtiima ɗoon, kono woni laƴal manngal. E ngaan saanga noon, ko ndeen ngannduɗaa catal Orléans ngal e hoore muɗum, ngal Tabital Pulaagu Farayse, jokki ngal e Tabital Pulaagu winndere, kañum e hoore mum waɗi tinnaare mawnde, nangti e eɓɓoore nde haa tiiɗi. Ɗum noon wonnoo ko e ballal Ceerno Samba Touré e Ceerno Ibrahima Dem e jaambareeɓe woɗɓe. Sikke alaa, Ceerno Samba Touré mo Agnam Liduɓe, Ceerno Ibrahima Dem mo Kanel, mo ngannduɗaa ko ɓii ceerno men mawɗo men, Alhaji Aboubacry Dem, mo golle mum majjata, maayata e nder leñol ngol. Musidɓe tedduɓe, nde ɗum ɗoon jokkiri haa jokkiri hono noon, haa woni daawal juutngal, hankadi ngaanummaaji mbaɗi. Ngaanummaaji mbaɗi, ngalu koko rennda, nana jooɗi. Eɓɓoore galle koko rennda, nana jooɗi. Alaa ko waawata waɗeede so tawii nanondiral waɗaani. Ko ndeen fedde wiyeteende kawtal nde, heddiiɓe e kawtal ɓe mbaɗi batu mumen, nanondiri denndaangal ko faati e ngalu, njaafiima fedde Tabital Pulaagu. So tawi ko eɓɓoore galle fulɓe nde, Tabital Pulaagu yo jokku eɓɓoore nde, caɗeele ngalaa, kañumen ɗaldiiɓe yo ɓe njokku golle ɗe. Ɗum ɗoon jeyaama e ko waawi siftude yimɓe ɓe, haa golle ɗe kadi mbaawi yaarude fodde no yiɗiraa ni, hay so wonii kam ceeriigu joli, haɗataa kam fimde jooni fiftiima, golle mbaawi jokkude ko aldaa e caɗeele. Musidɓe tedduɓe, so tawii en njokkii haa jooni walla artude to bannge galle Pulaar, en mbii wonde golle ɗe ko ndaa noon mbaano. Nde fedde Tabital Pulaagu waawi ƴettude golle, jokkondiri e pelle, ndeen nootoyanoo ko e innde Tabital Pulaagu. Nde waawi yeheede haa arta, golle ɗe ene njokke, ndeen Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e Winndere nde e kuuɓal, njeyaa ko e nder Europe wonɓe catal Tabital Pulaagu Winndere. Nde Geno Moƴƴo o noon hoddiri luure hakkunde fedde nde, haa feccooru waɗi, haa kadi waawi faamondireede, eɓɓoore nde heddiima e Tabital Pulaagu, ngaluuji ɗi keddiima e Tabital Pulaagu, haɗaani Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e Winndere nde heddiima bannge ko fedde mum, wonti pecce ɗiɗi. Feccere Tabital Pulaagu nde waawi jokkude golle ɗe. Ko ɗo goomuuji goɗɗi kadi mbaawi jokkude waawde nawrude huunde nde yeeso, mbele waawa yottaade to yottii ɗo. Kono ngarten, en mbiino batuuji mbaɗaama ngam fawoyde haayre nde. Miija yo haayre nde fawoye e ñande 30 lewru tataɓuru hitaande 2004 to Agnam Godo. Wadde ngaren jooni e pawgol haayre galle fulɓe to Agnam Godo. Musidɓe tedduɓe, caggal nde fedde Kawtal nanondiri e pawgol haayre nde e toon to Agnam Godo, ñande heen ko heewi yeewtaama. Kono noon caɗeele ngoodiino, sabu ko jogaa e ngalu ko waawaano waawde yettinde ɗeen golle no haaniri ni. Ko ɗoon e nder ngun ɗoon batu mbaɗanoongu to Paris, e nokkuure to wiyetee Maaro Faro, e tawi ko nokkuure biyeteeɗo Boubacary Mbaalo, biyeteeɗo Ceerno Samba Coyel Ba, e biyeteeɗo Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol, ɓeen njarlitii wiyde so tawii ko ŋakkanɗe ngalu, ene mbaawi waɗde njoldi mumen e njooɓaari mumen, njaha tawtoroye golle ɗe toon to Agnam Godo. Samba Coyel Ba jeyaa ko wuro men to wiyetee Jowol e ngenndi Muritani. Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, woni miin kaaldoowo e mon ɗo o. Musidɓe tedduɓe, eɗen mbaawi tan, sen codiima, mbiyen ngannduɗaa, nelaaɓe Kawtal, woni Ceerno Samba Coyel Ba e Katante Leñol. Nelaaɓe Kawtal, caggal nde njottoyi Afrik, ɓe njooɗodiima e hoohooɓe wuro Agnam Godo ngam heblanaade ɗeen golle, e sikke alaa, kono fadetee ko e batu njogorngu waɗde to Farayse ñande 13 lewru tataɓuru hitaande 2004. Ko ndeen waawata siinude holno golle ɗe njaarata. E nguun ɗoon batu mbaɗaangu to leydi Farayse, ñaawi yo golle ɗe e kala mbatte e juuɗe ɓeen ɗoon ɓe ngannduɗaa ko nelaaɓe e hoohooɓe Agnam Godonaaɓe, kala no ɓe ciiniri, hankadi wattaama e juuɗe maɓɓe. Ko ɗum waɗi happu ngu waawi siineede. He nder nguu ɗoon batu, ɓe mbaawi nanondirde yo wood ko yaaɓe ɓe nelda mbele mballitoro kebbungal. E ngaan saanga ko neldanoo ko, sen mbatti ɗum e CFA, 93,357 mbuuɗu, ko ɗoon hawrata. Ɗum ɗoon faanoo ko e hooreejo Kawtal, hono Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum saabi ñande 26 lewru tataɓuru hitaande 2004, nelaaɓe Kawtal njooɗodiima e ɓesngu Agnam Godo e nder galle Ceerno Mbolto Adama Budu Kane. e mo ngannduɗaa ko hooreejo walla ko joom wuro Agnam Godo. Joom wuro Agnam Godo noddirte ko Ceerno Mbolton, ko noon woni teddungal lefol laamu Agnam Godo. Ko ɗoon ginol golle ñalngu ngu fof waawi lelneede, tawa ɓe lelnidini ɗum ko e Agnam Godonaaɓe. Agnam Godonaaɓe e koye mumen kollitiiɓe wonde njarlitiima rondaade kuuɓal ñamri e njaram ko ngannduɗaa ko galle ɗe naamndi e ngol ɗoon pawgol Haayre. Sikki alaa ɗum wonanii ɓe fartaŋŋe mawɗe, sabu ko joganoo ko tan waawaano humnude ɗum ɗoon no haaniri daani. Kamɓe kawtalnaaɓe ɓe ko ɓe njoginoo ko ɗum heedi to bannge kaɓirɗe e coodgol alluwal darnanongal ɗoon ɗo laawol ɓalawol ɗo huccitina e galle he, tawi ngannduɗaa ɓe tafni ɗum walla haa jooni gooba, winnda waɗa heen innde galle ɗe, ka waɗannoo ɗum ko karalla gooto ene wiyee Amadou Kalilou Niang, ene jeyaa toon to wiyetee Agnam Siwol. Banndiraaɓe tedduɓe, caggal nde hoɓɓe ngari hankadi golle ɗe mbaaldaama so weeti ñande 30 ene hawri e ñallal mawbaare, galle ɗe ene njogori fawoyeede Haayre caggal nde ɓatakeeji mbinnda faade hoohooɓe falnde nde. Sikki alaa, hoɓɓe mbaddi jur jukkel, heewɓe heen ngadori ko Agnam Yeroyaaɓe to hoɗorde e hooreejo kawtal. E ngannduɗaa, nde ɓe kawri toon, ko heewi heen ko ɗoon mbaali. Ndeen finaama subaka muɗum, ñande mbiɗen 30 lewru tataɓuru hitaande 2004, ɓe ngummi Agnam Yeroyaaɓe faade Agnam Godo, ko njamndi 10ɓiri fawndi hojomaaji 40. Ɓe mbaɗi diɗɗal maɓɓe, eɓe njaha ngenndiyankooɓe jeewte belɗe e faandaare moƴƴere sooynaande. Nde ɓe ngari haa hakkunde Agnam Godo e Agnam Yeroyaaɓe, nokkuyel ene ɗoon, ciluki ne darinoo ɗoon, woni to Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol, wiyatnoo e jimi mum, Cilungel Baynge, omo wiya, "Cilungel, mbele a haalataa haa ceettoɗaa ko njiiɗaa?" Ko ndeen ɓesngu Agnam Godo daɓɓiti e keewal jaɓɓungal jooɗngal ŋarɗungal, sikke alaa, ɓe mbaawi daraade kamɓe koye maɓɓe e to Hurmbel, ngannduɗaa wasorde e Bolol Fuuta. Ɓe ndari ɗoon jaɓɓaade kawtalnaaɓe e ardiiɓe mumen. Ñande heen, bammbaaɗo ngenndi, hono Amadou Cobeeri Bah, ene fiya hoddu mum ndu no haaniri ni, ene duusa yimɓe ɓe, e tawa ngannduɗaa ko gorko mo Hamaraaɓe, waɗi ɗoon golle jooɗɗe sanne. Ko noon, ko oon bammbaaɗo ngannduɗaa woni biiɗo, o wii ɓoggol fantaŋ wayi e nder hoddu ko hono no Faatiya wayi e Qur'aana ni. Musidɓe tedduɓe, sikke alaa, gooto kala waɗi heen fodde ko waawnoo. Agnam Godonaaɓe mbismii arɓe ɓe fof e mbaadi njooɗndi, golle ngannduɗaa ŋarɗuɗe. Ɓe nawi mo, ɓe nawi ɓe kamɓe fof galle Ceerno Jibi Saydu Soñaan, mo ngannduɗaa wonnoo ko cukko koolaaɗo kuuɓal Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde, yo Geno yurmo ɗum, yaafo ɗum, mo ngannduɗaa ko kañum adii yaltinde mbuuɗu muuɗum naanni e booñ ko faati e galle fulɓe ɗe kaaleten hannde ɗe. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗoon woni nde ɓe njettii, ngannduɗaa galle ɗe wiyaa, ɓe mbii denndaangal kawtalnaaɓe, kala mo ngannduɗaa jeyaa ko e fedde kawtal, ɓeen mbismaa ko e nder galle Jibi Saydu Soñaan, ko ɗoon woni njaatigi mum. Heddiiɓe ɓe fof, kañum en nene kolle jippule mumen e nder wuro ngo. Galleeji ɗi ko peccaaɗi, garɗo fof ne anndi ɗo fayi, golle ɗe ne njuɓɓina haa njuɓɓi. Ndeen yottaama galle Ceerno Jibi Saydu Soñaan, sikke alaa jaɓɓule ɗe njooɗi, mawɓe Godonaaɓe, worɓe e rewɓe ngari e keewal, jeewte belɗe mbaɗa ɗoon e teddule keewɗe, ngannduɗaa kolliraama ɗoon. Hoɓɓe ɓe kolliraama jippule men fof no mbiruɗen daani, no haaniri, gooto kala anndinaama, ari ko e nder wuro muɗum, bisimilla mum, bisimilla mum. Ndeen yimɓe ɓe njooɗiima hankadi haa dental ngal heewi, ko ɗoon noon yimɓe ngummi yahde ngannduɗaa genaale, woni woɓe baamuule, juuroyaade yanaande Jibi Saydu Soñaan, ngam waawa ngannduɗaa duwaneede kañum e maayɓe juulɓe, e ittaneede geɗal e teddungal darnde nde daranino leñol ngol no haaniri ndaani. Nden yimɓe njehi genaale haa ngarti, gooto kala holloya jippunde mumen, njaatigeeɓe njokki ngannduɗaa e ndefuuji ko ɗum. Ñande heen noon, sikke alaa, Godonaaɓe mbaɗi faayiida no feewi, hono no keewno waɗde. Ɓe mbismoriima ɓeeɗo hoɓɓe fodde payane jeenayi ceertuɗe. Ene jeyaa heen fayannde ñiiri buna, fayannde ñiiri liɗɗi kecci, fayannde ñiiri baddaas, fayannde maaro liɗɗi kecci, fayannde maaro teew, fayannde maafe kanje, fayannde maafe domoda, fayannde laru bettel, fayannde e cooke. E sikki alaa, ɗee ɗoo geɗe fof mbaɗaama ñande heen noon. Samba Coyel Ba weltiima no feewi, teeŋti e fayannde wattininde, fayannde cooke nde. Banndiraaɓe tedduɓe, golle ɗe njooɗi, njooɗi, njooɗi haa wonaa seeɗa. Taw hankadi nantinirɗi ene kaɓɓa, jaambareeɓe ene njeewta, ene mbelti hankadi giiri gaara, ɓamtaare sooynaama, galle fulɓe hoyɗaama toon to Añameeje, ɓesnude yontaaɓe. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum saabi noon hankadi gooto fof ene yaltina fodde mum e teddungal mum, hono no hoɓɓe ɓe mbismora e no teddinira. Ndeen yimɓe ngottiima, njari tufam e ataaya. Holto fayaa? Hawroyaa ko to dingiral galle fulɓe ngal Añam Godonaaɓe ndokki leñol ngol e innde Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde Winndere nde, hannde wonde e innde fedde meɗen Tabital Pulaagu Winndere. Sikki alaa, ñalngu pawgol haayre nde e njuuteendi e njuɓɓudi mum pop yaari no haaniri ni. Ngaan saanga noon, ko tawi hankadi nantinirɗi ɗi kaɓɓaama, eɗi cekka, ngannduɗaa no haaniri ndaa ni, wonti oolel gootel jimi e jimɗi ngenndiyankooɓe Pulaar. Sikki alaa, dille naalankooɓe ngam ɓamtaare leñol fulɓe. Eɗen mbaawi kadi haa jooni arde e ginnol golle pawgol haayre nde, walla mbiyen pawgol haayre galle fulɓe winndere toon to Agnam Godo, ko wiyetee hannde Écomusée International de Peul. Sikki alaa, golle ɗe ko ndaani e njaari. Ma en ngar heen jooni. Udditi hiirde nde ko Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, e innde hooreejo kawtal janngooɓe Pulaar Fulfulde e winndere nde. O waawi bismaade banndiraaɓe ɓe, hollude mo weltaare makko e garal ngal no wayi ni, e yettude Godonaaɓe ngam gollal ngal mbaɗi ngal. E ɗum ɗo sikki alaa ko faaro Pulaagu fof, ko faaro Boosoy fof, kono kadi ko faaro Agnam. E caggal ɗum noon, wiyaa yo welnere waɗe ko faati e jime e pulaariyankooɓe. Gooto fof ƴetti kañum nene, waɗi heen fodde muɗum. Ene jeyaa e ɓeen Ceerno Amadou Samba Dembele mo Jowol Muritani, ko ñande heen o winndi yimre makko wiyeteende Kawtal Felli Fiyande. Ene jeyaa heen Ceerno Amadou Mouhtar Thiam mo Galo e Senegaal. Ene jeyaa heen Ceerno Guèye, Lamine Guèye, ngenndiyanke mo Halwaar, yo Geno ɓuuɓan ɗum. Ene jeyaa heen Ceerno Moussa Thioune, woni ganniyaniiɗo peewal gannde mo Agnam Siwol. Ene jeyaa heen Ceerno Mamadou Samba Niang mo cuuɗi meɗen Agnam Tullel Calle. Ene jeyaa heen Ceerno Demba Diallo mo fedde Tostan. Ene jeyaa heen Ceerno Ndiaye Seydou Amadou mo Jiinge Jeeri Tumbere, ngenndi Muritani. Caggal nde welnere nde waɗaa, yimɓe ɓe mbatti nofru wooturu e ngaan saanga, ɓami konngol ko mawɗo meɗen, mo ngannduɗaa ko joom wuro Agnam Godo, woni Ceerno Mbolton Adama Boudou Kane. Nde o ƴetti konngol, o bismiima nelaaɓe kawtal e denndaangal arɓe ɓe e pelle ɗe e yimɓe laamu ngu e denndaangal ɓe ngannduɗaa nootitiiɓe, tawi koye inɗe mumen keeriiɗe. O holliri weltaare makko no feewi e kuuɓal ɓesngu Agnam Godo ngam teddungal ngal ndokkiri haa huunde nde waawi yottaade ɗo. O sikki alaa, ɗum woni geɗal timmungal. O holliri kadi pellital maɓɓe e wonde ko waɗaa ɗo ko, ɓe nduttotaako heen caggal. Caggal nde no joofni e ngaan saanga, Ceerno Samba Coyel Bah mo Jowol Muritani woni gooto e hoolaaɓe e fedde kawtal janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde, hooreejo catal Noisy-le-Sec, on nene rokka konngol. Ni woni nde o ɓami konngol makko, o dartani renndo ngo nguurndam kawtal janngo Pulaar Fulfulde e winndere nde, gila hitaande 1981 haa yotti hitaande 2004. Sikke alaa, o yaañiima e nafoore ngannduɗaa fedde nde e ɓamtaare muɗum, e golle muɗum, e ɓamtaare Pulaar, e ngannduɗaa e pinal Pulaagu. Ko ɗum woni konngol ngol kadi rutti to hooreejo kawtal, hono Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. Sikke alaa, kanko ne o hirjini Pulaagu ngu. Sikke alaa, o tiiɗnani yimɓe ɓe ɓerɗe mumen yo mbattu hakkille e ko waɗetee ɗo ko, ko faandaare mawnde. Ñande fof ɗum yettoyi, sikke alaa, ko nafoore wonande leñol ngol. O haali ɗoon eɓɓooje keewɗe kawtal, o teeŋtini kadi nde ɗo henna eɓɓoore, o hesɗitini kadi njettoor makko faade ɓe ngannduɗaa ɓeen ɗoon ko godonaaɓe e paandale jogaaɗe e wonde ɗee ɗo galle. Caggal nde Ibrahima Kane, hooreejo kawtal rowi, rokka konngol ko biyeteeɗo ngannduɗaa Sokna Aati Wan. On noon jeyaa ko cuuɗi meɗen Mbumba, ko kanko wonnoo jannginoowo duɗal Pulaar Agnam Yeroyaaɓe. Kanko hoore makko nde o ɓami konngol, kanko Sokna Aati Wan, o anndini dental ngal njaajeendi galle ɗe walla njaajeendi dingiral ngal fodde ko ene waawi wiyeede lowe nayi walla hectare-uji 4, fodde e dingiral galle ngal no lelori. O naatani renndo ngo e famminde ɗumen ngannduɗaa kuɓeeje jogorɗe maheede ɗoon, hol eɓɓooje jogaaɗe poɗɗe golleede ɗoon, hol ngannduɗaa no lelnira e fof so tawi joopoyi, holko waawi waawde addande en e bannge ɓamtaare. Ɓaawo nde eɓɓoore nde laaɓtani renndo ngo e konngol mo ngannduɗaa on ko Aati Wan, hol ɓamɗo konngol? Ɓami konngol ɗoon ko Ceerno Samba Soñaan mo ngannduɗaa cuuɗi meɗen Agnam Godo, on ne kadi koye jaambareeɓe e leñol ngol jeyaa. Ceerno Samba Soñaan mo Agnam Godo, konngol muɗum o hesɗitini bismaango makko, walla bismaango maɓɓe kamɓe kala, faade e hoɓɓe ɓe e denndaangal kawtalnaaɓe ɓe e kala nootitiiɓe e ngaal ɗoon ñallal. Ceerno Samba Soñaan anndini renndo ngo, ngoo ɗoo wuro wiyeteengo Agnam Godo, e ngannduɗaa jeyaa ko e nokkuuje e kiiɗɗi gadiiɗi keewɗi ngartam. O anndini yimɓe ɓe wertaango wuro ngo e koɗki mum e ɓesngu mum. Ko ɗoon o holliti, kanko Ceerno Samba Soñaan, wonde wuro ngo hoɗii e ndeen winnde fodde hannde duuɓi 3000 e duuɓi 4. O holliti kadi renndo ngo hannde ɓesngu Agnam Godo ene tolnoo 1200 aade. Ko ɗoon kadi kanko Ceerno Samba Soñaan o yaañi no feewi, o hirjini, o weltini, o holliti ngannduɗaa renndo ngo ɗum ɗo ko waɗa ko teddungal manngal, gooto kala yo nanngu heen haa tiiɗa. Banndiraaɓe tedduɓe, caggal nde Ceerno Samba Soñaan rowi ngol ɗoon konngol, mbiɗen nden Ceerno Samba Soñaan rowi haala muɗum no haaniri ni, ɓami konngol ko mo ngannduɗaa biyeteeɗo Sokna Jami Soñaan. On kañum nene haali haala mbarka faayiida, teeŋtini bismaango hoɓɓe ɓe e nder Agnam Godo, o teeŋtini darnde daraande nde, e sikke alaa, o sooynini yimɓe ɓe ɓamtaare mawnde nana heedi yeeso, o hirjini pulaagu ngu fof, ngannduɗaa yo tinno mbele nde eɓɓoore ene yottoroo no haaniri ndaani. Banndiraaɓe tedduɓe, caggal nde ɓee ɗoo njoofni, hol dokkaaɗo konngol? Rokkaa konngol ko joom falnde Cilon, woni maire mo Cilon, Elimane Amar Kane, yo Geno yurmo ɗum, yaafo ɗum. Mawɗo o ɓami konngol, o yetti kawtal no haaniri ni, o yetti ɓeen ngannduɗaa godonaaɓe, o hirjini kanko hoore makko yo eɓɓoore nde wuurne mbele ɗum waawa laataade. Musidɓe tedduɓe, sikke alaa nde mawɗo Elimane Amar Kane joofni kaan haala mbarka faayiida, o rokkaa konngol ko on mo ngannduɗaa wiyetee ko Seek Moodu Wade. Seek Moodu Wade, on ko ngannduɗaa ko mawɗo doŋre Agnam Siwol. woni sous-préfet. Kanko hoore makko, o ƴefti konngol makko, o holliri weltaare makko e ko haala, wonde ko faate nde ɗo henna eɓɓoore. O yettini konngol laamu leydi Senegaal, o teeŋtini ɗoon nafoore jaŋde ɗemɗe ngenndi. Ko ñande heen o wii addani leyɗe men ɗe huutoraade ɗemɗe janane ko waasnoode janngude ɗemɗe men. Sikke alaa, so ɗee ɗemɗe njanngaama, ɗee golle ngollaama, ma ɗum won nafoore, Afrik fof waawa ɓamtaade tawa ɓamti ko e ɗemɗe meɗen. Banndiraaɓe tedduɓe, on nena haali kaa ɗo haala ka ngannduɗaa ko mbarka faayiida, kewka ngartam. Haa jooni kaalaten ko e pawgol haayre adannde toon to Agnam Godo ngam galle fulɓe winndere. Ndeen hankadi araama haa golle ɗe njottiima ɗo. Caggal gooto kala ne waɗa ko waawi, gila e pijirlooji, jimɗi, ngamri, weltaare, alaa fof ko ngannduɗaa ko weltinta leñol ngol ko holliraaka toon fodde baawɗe. Jooni noon heddii ko arde haa ɗo haayre nde fotata faweede ɗo. Ni woni banndiraaɓe ɓe fof mbaɗi ndiwgu, pokkiti pay toon. Ndeen jeewte welnere nde hankadi tonngaama. Jooni noon ko pawgol haayre nde heddii. Ɗum naatana. Suɓaa worɓe nayo e nder dental ngal, ngam gooto he maɓɓe kala fawa tuufeere wootere ngam teskeede darnde e teddungal mum e ɗee golle ngannduɗaa kuccenaaɗe e nder leñol ngol. Nde ɗoon yettaa, ɓakkere nde jiiɓaa, woni simoŋ jiiɓaa, tuufeeje ngaddaa ɓattinaa, tuufeere adiinde nde fawi ɗum ko Ceerno Mbolton Adama Budu Kan woni joom wuro Agnam Godo, yo Geno yurmo ɗum, yaafo ɗum. Tuufeere ɗiɗaɓere nde fawi ɗum ko Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, woni hooreejo kawtal janngo Pulaar Fulfulde winndere nde. Tuufeere tataɓere nde fawi ɗum ko Ceerno Sori Gelaajo Kan mo Agnam Siwol, woni mawɗo dowri Agnam Siwol, wiyetenoo communauté rural. Tuufeere nayaɓere nde fawi ɗum ko Seek Moodu Wadde mo ngannduɗaa woni sous-préfet mo Agnam Siwol, mawɗo doŋre. Musidɓe tedduɓe, ndeen tuufeeje nayi ɗe pawaama, woni nguurundi ɗe galle ɗe ngannduɗaa jaakoraaɗe wonoyde jipporgal fulɓe winndere e nder ngenndi Senegaal. Ko ndeen biyeteeɗo Ceerno Mama Baydal Kan fawi heen jaŋde Qur'aana welnde yurminiinde, yo Geno yurmo mo, yaafo mo, jeyaa ko cuuɗi men to wiyetee Agnam Godo. Ko ndeen mawɗo men Amadou Fall waɗi duwaaw no haaniri ni e ngaan saanga, yimɓe ngummi to kaaƴe ɗe pawetenoo to. Sikke alaa ko en etotooɓe sodaade tan, kono eɗen nganndi banndiraaɓe heewɓe tawtoraama golle ɗe, ko wayno Oumar Silla mo kawtal mbimiyankooɓe leydi Congo, ko wayno Yaya Kane, kawtal mbimiyankooɓe leydi Congo, ko wayno giɗo men Oumar Moutar Diallo mo cuuɗi men Wuro Moolo, ko kawtal naajo, ko wayno ngannduɗaa Ceerno Barogal Barooɗe, ko wayno ngannduɗaa Sokna Matel Ly mo Wuro Alpha, ko wayno ngannduɗaa Ceerno Kalidou Ka mo fedde meɗen Place King toon to ngenndi Amérique, ari heen, waɗi heen golle baɗɗe fayida no feewi, e Ceerno Mamoudou Daouda Ba mo Galoyaaɓe, mbaɗi heen golle ɗe ngannduɗaa ɗe ngonaa jejjitteeɗe e nder nguurndam. Musidɓe tedduɓe, caggal nde mawɗo men Amadou Fall, yo Geno yurmo ɗum, yaafo ɗum, gonnooɗo joom wuro Ɓaarga, rokki duwaawu sabu manngu mum e moƴƴere mum e yiɗde nokkuure nde. Ko ɗoon yoga e nootinooɓe ɓe njaadi e Ibrahima Oumar Kane, katan leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, ngam yiyoyde duɗal Pulaar Agnam Yeroyaaɓe diidengal toon, e tawi kañum ne ne jogii faandaare moƴƴere, tawi ko ɓesngu wuro Agnam Yeroyaaɓe darni ɗum e miijooji mumen, e jawɗeele mumen, e pellital mumen. E ngaan saanga ɓesngu Agnam Yeroyaaɓe e njaɓɓiiɓe to duɗal to, jaɓɓungal jooɗngal, goranam ɓeene poɓɓa, ɓeene njima, ɓeene ngama, ngam weltaare. Ɗo, ɗoon noon nde yettaa nde, hankadi haa faye waynodireede, Ceerno Amadou Mouhtar Thiam mo Galoya, e Ceerno Samba Coyel Ba mo Jowol, e Ceerno Amadou Cobeeri Ba mo Hamaraɓe, ƴetti ɗon konngi baɗɗi fayida, ɓe ngannduɗaa ɓe jewti ɗon jewte ŋarɗuɗe e ngam weltaare maɓɓe e hirjinde ɓe e duwanaade wuro ngo e ko ngannduɗaa mbele ko fuɗɗa ko ne waawa worteede e dow jam e faandaare moƴƴere waawa yottaade. Sikke alaa ko noon ñallal ngal uddira, mbele waawa fofteede seeɗa, so yehi haa woni caggal kiraaɗe, waɗoye toon to Agnam Godo hirde Pulaar inniraande Jamma Gundabi. So tawi ko haalde goonga, ɗiɗo ñalɗi teddungal pawgol haayre galle fulɓe toon to Agnam Godo, ɗi ngona jejjiteeɗe e nder ngurdam. Gure ɗe pop nootitiima e keewal, kala heen wuro ari addi teddungal mum to bannge ballal e to bannge hollude ko heen jeyaa. Jamma Gundabi fayaama toon to Agnam Godo, ngenndiyankooɓe mbaaldi jime e jimɗi Pulaar e hirjinde leñol ngol faade ɓamtaare. Sikke alaa, ɗo golle ɗe puɗɗi haa yotti ñande 31 lewru tataɓuru hitaande 2004, ɗo wanno golle ɗe ko giɗo men Daawuda Demba Sow, Yella Haawa mo Agnam Yeroyaaɓe. Ñallal mbayniigu ngal, lefol ngenndiyankooɓe fiilaama ɗoon e ballal giɗo men Amadou Cobeeri Ba, bambaɗo ngenndi. Sikke alaa, kala ngenndiyanke garɗo yetto, waɗa yimre mum, yaha, goɗɗo kadi ara waɗa haalande mum, yaha. Fof fof renti woni lefol gootol, woni lefol ngenndiyankooɓe, e teeɓe taw tawtondiraani. Ɗum ɗoon kadi ko huunde nde majjata, maayata, yoolotaako. Banndiraaɓe tedduɓe, ko nii de golle ɗe njaaruno toon to Godo e Gannde, Beelal Aljanna, Afal Gure Malaango. Ɗo ko pawgol haayre galle fulɓe winndere to Agnam Godo. Woni galle ɗe ngannduɗaa ko resordu kuuje fulɓe fina tawa mumen. Caggal nde nde ɗo haayre fawa, galle ɗe keddi toon, ngannduɗaa e njiimaandi leñol ngol. Godonaaɓe ne ndeeni ɗum no haanirta ndaani. Alay sago e nder ko mbaɗaten ko waɗa ya ngarta seeɗa, nden wonno ko kawtal. Caggal dille ɗe kaalɗen hakkunde kawtal innde nde e tabital, haa fof fof wonti e juuɗe tabital, golle ɗe mbaawi jokkude, goomuuji ɗi mbaawi darneede, waɗeede no haaniri ni, e sagataaɓe heewɓe waɗɓe heen gannde mumen, ko wayno Amadou Ousmane Ba en, e Ceerno Samba Touré en, Ibrahima Malal Sarr en, e jaambareeɓe woɗɓe, e sikki alaa won lowe ko wayno giɗo men Samba Touré ɓurata waawde yaañaade heen. Dille keewɗe mbaɗa, jeewte keewɗe ene mbaɗe, ñalawmaaji ne njuɓɓine, fof ko mbele golle ɗe mbaawa yaarude no haanirta ndaani. Haa ngannduɗaa Ceerno Samba Touré jokti goomu ngu hedde hitaande 2008. Ko ndeen kadi o ɓeydi semmbinde ɗum, ɓe mbaawi jokkondirde e woɗɓe ni ɓe njeyaaka e leñol ngol, waawɓe yaarude geɗe ɗe to bannge ganndal, jokkondira e gollooɓe e golle ceertuɗe, mbele huunde nde waawa yettaade no haanirta ndaani. Ko ɗum saabi noon ɓatakeeji keewɗi mbinnda faade e yimɓe, mbele mbaawa wallude en haa golle ɗe mbaawa heɓtineede e nder laamu Senegaal, hono no wayi hannde ni. Kanko hoore makko ni, Macky Sall, o winndaama ɓataake ko adii nde o ɓamata laamu, e ngam holliteede ko wona e dow mum ko. Caggal kadi nde o heɓi laamu haa woni lebbi, o winndaama kadi ɓataake goɗɗe, o hollitaa kadi ko wona e dow mum ko, o duwona e ko heɓi ko. Sikke alaa, gila ndeen, kala mo ngannduɗaa jogiiɗo laawil waawde yettaade laamɗo walla anndondiri e baawde yettaade laamɗo, waɗi heen junngo muɗum no haanirta ndaani. Hay e nder Paris, wonde mawɗo Agnam Farba Ngom ari toon, jooɗodii e nder commune Agnam. Enen e koye men, en ciftiniimo ɗoon golle ɗe, sikke alaa. Joddiɗen e makko e nder hôtel makko kadi, kalɗen e makko toon kadi ko heewi. En joddima kadi ganduɗa, mo ganduɗa ɗum ko jaggal kalfinagal ko fati hande e taaridi. Abdoul Karim Sall, en jewtidi e ɓen, en jiidire ko wayno ceerno Moustapha Deme en, mo Dulumaji Demɓe, e woɓɓe, e woɓɓe, kala jiidiraɗo ene yewtide, ene wallodire, beele haala ka wawa yettade ɗo foti yettade ɗo, ha galle ɗe jettoro no hanniri ni. Kono noon, so gonga, bandiraɓe hewɓe mbaɗi hen juuɗe mumen, mbaɗi hen teddule mumen, ha hankkadi yetti e sanga nde Macky Sall noddi fedde Tabital Pulagu yo are yewtida e muɗum. Ɗum ɗon jeyanoma hen yimɓe hewɓe, sikki ala koye ballal mawɗo Falde Agnam woni Farba Samba Ngom. Nden o yarliti gueɗe kewɗe, ngaluji makko e tampere makko e fofof makko, ha ɗum wawi hawritede lamorgo ngendi Sénégal. Macky joɗoda, fodani rendo ngo e leñol ngol, so guene jaaɓi ma wat hen golle tiɗɗe, e sikki ala ɗum wonanino yimɓeɓe kadi weltare mawde. Ɗum foof wawi wonde hande, o wawi sinude konngol makko e artude ha yettade ɗo, ko heddi ko kadi Pulaar wi ko woni yeeso daɗani guite. E nder ɗin ɗon cimti, alay saago waɗa yaaha garta seeɗa. Goomu nde waɗa toon to ngenndi Farayse, woni goomu yeeso, e ballodiral giɗo men Ceerno Samba Touré, sikki ala, goomu ngungu kadi waawi waɗeede to Agnam ga. Mbele so tawi woodi ko itta to, tawa ne waawi anndeede to Faara ga, nguga goomu ne, sagataaɓe heewɓe Agnam naaɓe, hay ɓe ngona Agnam naaɓe, daraniiɓe leñol ngol, mbaawi renndude ngoni goomu, tawa ardi ɗum men ko Sokhna Jinda Dem. Ɓeen ne kadi ndarii darnde tiiɗnde, mbaɗi heen golle maantiniiɗe, mbaawi yahde e nder gure, ene ñaagoo kaalisaaji, mbaawi arde e nder mumen, ene piya kaalisaaji, mbaawi waɗde peeje, kala no ene heɓiree haa mbaawi heɓde huunde. Ni woni ɓe njokkondiri e fedde nde, ko heddinoo e booñ, e galle yarlitaaɗe walla yarlitaniiɓe galle fulɓe o, woodi ko itta toon, waawi addeede sooda, ko mbiyata ko grillage uji baɗiraaɗi gallol ngol. Kamɓe ne ɓe mbaɗi doole maɓɓe, jawɗeele maɓɓe, peeje maɓɓe, yarlitaare maɓɓe. Ɓe pii tuufeeje, ɓe mahi cuuɗi ɗiɗi, ɓe mahi fawru, ndallaaru, ɗum woni hannde, ɓe mbaɗi heen tibaaji, ko wiyetee ɗoon to Agnam ɗo ko. Ɗum koye darnde Jinda Dem e gollodiiɓe muɗum, sikki alaa mbaɗi heen golle baɗɗe faayiida. Heddii noon hankadi yimɓe nana njooɗii ne mbeeɗi, holno waɗetee, holno waɗtee, holno waɗtee. Ko ɗoon kadi peeje goɗɗe njoli, ƴeewen waɗde ñalawma, ciftorgol golle e ɗeɗo galle ɗe eɓɓuɗen. Tawa kan ɗon ñalawma teddinira ɗum ko Farba Ngom, mawɗo Agnam. Ni woni, caggal geɗe kewɗe mbaɗanoma to Blaminel e nder leydi Farayse, ko heewi waɗama toon, en mbawa reggondirde fof fof, sabu woni juuti, ko duuɓi duuɓi. Ɗum kadi watta toon e ngan sanga e teddungal Farba Ngom. Farba Ngom are ɗum, ardi hen ganduɗa e jagge ɗiɗi, woni ministère uji ɗiɗi, ene jeeya hen kalfinaɗo pinal ngendi Sénégal. Ɓe tawtora ɗum, ɓe mbaɗi hen, Farba waɗi hen doole mum, waɗi hen gandal mum, waɗi hen teddungal mum, waɗi hen jawdi mum, hokki hen podoje labtuɗe, woni hande wone sinede e nder ngendi Sénégal. Ɗin ñalɗi kadi mbaɗa ɗon, sikki ala, ko heewi siftora ɗon, darti kewɗi mbaɗa ɗon, e waɗa ganduɗa pijirloji, waɗa welnere, waɗa fof fof. E nalankoɓe ngari, ko wayno ganduɗa Ousmane Hammad Diop en, Malick Par Sow en, e woɓɓe, woɓɓe, jambareɓe hewɓe kadi ngari, ko wayno ceerno Mamadou Alassane Ba en, ko wayno Ndiaye Saydou Amadou en, ko wayno woɓɓe, woɓɓe, woɓɓe kadi ngari, mbawi kadi wallodirede e ɗum ɗon, goto kala waɗi hen junggo muɗum. Sikki ala golle ɗe jogui dartaki, anduɓe ene liggoro nder, woɓɓe kadi mbaɗa hen fodde doole mumen e gande mumen, ha golle ɗe mbawi yettade hande ɗo jotti ɗo. Wadde noon so tawi, mbarodi, maayo, walla wiye liingu, walla nooda, so tawi yari karaw, yo yettu geno, kono yo yettu lawƴinoɓe e lehe mumen e nder nden ɗon tufde. Wadde so golle ɗe mbawi yettade ɗo hande, en jettat ceerno men, ceerno Samba Touré. Mboɗo heewi wiide Sambaji tati ko ɓural Agnam. Ceerno Sambiri Touré, Agnam Liduɓe. Ceerno Samba Takko Diaw, Agnam Coɗay. Ceerno Samba Daba Diallo, Agnam Godo. Sikki ala, So tawii neɗɗo ardiima, ko maa wooda ɓe yaadi. Darnde maɓɓe e fedde aldaa, darnde maɓɓe e ɓamtaare Añam wonaa huunde wirniinde. So golle baaɗe nii noon hannde ndariima, sikke alaa, ko weltaare mawnde, ko weltaare mawnde. En ñaagiima Geno nde mbaaweten kadi hawritde e udditgol haa yeeso muɗum, gooto kala daroo kadi waɗa heen kadi ko waawi e mbaadi kadi ɓurndi ŋarɗude. Heddii ko bagginaali faade e leñol ngol, ummanaade huunde weeɓaani. Kono ɓuri kadi saɗde ko ngummanoɗaa huunde, huunde nde waya no njiɗirɗaa ni. Ɓuri noon hulɓinaade ko keɓaa ko satti heɓde, njeeboɗaa haa bona e juuɗe ma. Waɗde ene foti wonde darnde men hannde, ƴeewde ɗee ɗoo galle, hay so winndaama e binndol waɗaama Écomusée International de Peul, yo binndol laaɓtungol, mawngol, peeñngol waaw woodde ɗoon, tawa ko e mbaadi Pulaar laaɓndi, tawa ko galle Fulɓe winndere to Añam Godo. Walla no waawi wiireede fof, tawa kam ko Pulaar laaɓɗo, tawa ne winndaa ɗoon, mbele innde Écomusée nde waasa fooltaade innde Pulaar nde. Haade woni ko daraniiɓe Pulaar puɗɗi ɗum, daranii ɗum e faandaare ɓurnde ŋarɗude. E geɗal gonngal ngal e nder ɗeen ɗoon galle, ene haani mbaasen abbitaade mbaadi tuubakiri, mbaɗen heen kala kono hollira leñol meɗen, kono hollira pine meɗen. Mbaawen bismaade heen hoɓɓe meɗen. Garɗo mo wonaa pullo, yo waaw kanko ne so ari, wooda ko yiiti hoore makko e nder ko mbaɗeten ko, mbaasen wonde ammbooɓe, kono noon mbaasen tottude fof haa njejjiten koye men. E sikke alaa, mbaawen ruttaade e nder annduɓe men, annduɓe men waawɓe huunde, ngara keeda heen. En kaɗataa hay gooto, kono noon yiɗande hoore mum wonaani tan añande banndum. Musidɓe tedduɓe, ko waawi wonde fof jaŋde teeŋtinee heen, haa kala ko ɓiɓɓe men mbaawatnoo yahde e nder leyɗeele, e nder aduna, ene njiiloyo, mbaɗta doktande to meɗen, tawa won ko heɓotoo ɗoon, ngara ñalla hannde e galle Fulɓe, ngolla golle maantiniiɗe, kootira koyɗe faade galle mon, ɗum alaa ko ɓuri ɗum waɗde faayiida, tawa rewra ko e innde pulaagu, sikke alaa ɗum ɗoon ko fartaŋŋe mawɗo. So tawii ɗee ɗoo golle tabitii, ma konngol holko janngi Pulaar nattu naneede e noppi meɗen. Ko wonaa ɗum ko, e nder ko mbaɗeten ko, mbattondiren hakkillaaji, leñol, hoto won leñol jejjitoowol. Ken fedde daraniinde binndi, ken fedde daraniinde pinal, ken fedde daraniinde ɗemngal, kala ko waawi wirtaade en, mbinnden. Ceerno men, Ceerno Murtuɗo Samba Joob wiino en, kaalen e mbinnden ɗemngal men. Waɗde kaalen haa heewa, mbinnden haa heewa. Mbaawen jogaade fartaŋŋe hannde e nder nokkuuje ɗo Fulɓe tawetee, nokkuure fof keɓen daartol mum, mbaawen addude tawa ene tawee e nder galle ɗo ngannduɗaa ko resorde kuuje Fulɓe. So en ngartii haa e nder ngannduɗaa leydi Senegaal, kala nokku ɗo Fulɓe ngoni, yo ɓe mbaaw renndinde pinal taweteengal ɗoon ngal, waawa addeede so araama haa ɗo galle Fulɓe tawa ne tawee ɗoon. So en ngartii haa e nder Aañam, teddiniraaɓe ndee ɗoo innde, ngal ɗoo gonal, yo taw kala wuro Aañam naawo, daartol muɗum ene waɗa, ene lelna haa feewi, ene waawa taweede ɗoon no haanirta ndaa ni. So en ngarii ɗoon, jeyee e paandale meɗen, yo taw kala jiɗɗo anndude leñol Fulɓe, so arii ɗoon, omo waawa tawde ɗoon ko yiɗi ko. Kala jiɗɗo anndude leñol Fulɓe, holɓe koddi, o anndora ɗoon hoddaaɓe ɓe. E ko wayno denɗiraaɓe men seereraaɓe e hoddiiɓe men sarakulleeɓe, jeyaaɓe e nder nokkuuje meɗen, kañum en ne, yo taw so woodii ko cokli janngo so ngarii, ene mbaawa yiitude ɗoon ko yiiletenoo ko. So tawii wayii hono noon, ma won so fijo welii, sikke alaa, noote. Kono banndiraaɓe tedduɓe, hoto njejjiten, hoto njejjiten. So ɗum tuufeere, so ɗum alluwal, so ɗum mbeddawol, so ɗum suudu golleteendu, ko waawi wonde fof, hoto njejjiten ƴeewde yontaaɓe men, ittanen ɓe geɗal, teddiniren ɓe, innirde ɓe ɗoon huunde, tawa majjataa, maayataa. Sen dokki yeru hannde, Ceerno Jibi Saydu Soñaan mo Añam Godo, mo ngannduɗaa nde ɗeeɗo golle eɓɓetee nde ko kañum gooto woni godonaajo jeyaaɗo e nder fedde Kawtal. E fodde ko nganndumi min. Wadde o, ene foti wooda ko winnda e nder galle he, fodde ko omo siftore. Gadiiɗo kadi waɗde mbuuɗu muɗum e nder booñ yarlitaare maadi galle pinal fulɓe walla galle fulɓe to Añam Godo. O fotaani yejjiteede. Ene moƴƴi mbaɗen daartol Godo e mbaadi ɓurndi laaɓtude, kollen ngoo ɗoo wuro hol kanngo, e holɗo rewanoo haa ngo waawi suɓeede. Caggal ɗuum, hol batteeji battinɗi heen? Ɗum hawri e yontaaji ko e jamaanu Ceerno Mbolton Aadama Budu Kan. Wadde ay, ɗum ɗoon waɗaama, Pawgol Haayre hawri e yonta makko e dokkal. Wadde ñalawmaaji ne njaha ndartaaki, artii haa hawritii e ñalngu ciftorgol golle ɗe, hawri e jamaanu Muhammadul Ghali Kan, Ceerno Mbolton, artii hannde ene haale yiɗde fuɗɗaade golle e jamaanu Ceerno Mbolton Muhammadul Ghali Kan. Wadde ɓeeɗo ko fotɓe anndeede, ittaneede geɗal no haaniri ndaani. E nder jaambareeɓe men, en potaani ɓe yejjitde. Sen ƴeewi hannde ɗiɗo Sammbaaji tati ɗi kaalmi, jooni Ceerno Sammba Tuure, darnde darii e ndee ɗoo eɓɓoore ko suuɗii e ko feeñi, ene haani innde makko tawee e nder nokkuuji ɗi. Kala noon ɗo eɗen mbinnda innde neɗɗo meɗen, ndeentoɗen winndude ɗum tan e innde Farayse, ndumtoɗen. Ndeentoɗen winndude innde neɗɗo o e Farayseere, ndumtoɗen. Mbinnden innde makko nde e innde Pulaar. Sen njiɗi mbaɗen palal walla ngudditen laañal, mbinnden e Farayse no goɗɗo faamrata. Kono ndeenoɗen kam winndude innde makko e Farayseere, ngoppiren noon, ɗum way kono en ndokkii hoore, en cortii ɗemngal ni, haade woni ko fedde daraniinde e ɓamtaare ɗemngal. Sen ƴeewi hannde ko wayno Ceerno Mamadou Samba Lo, mo ngannduɗaa ngoo ɗoo miijo ko to muɗum ummori, ene haani innde mum tawee ɗoon, daartol nguurndam muɗum tawee ɗoon no haaniri ni, ene wuuri, ne selli, yo Geno juutnu balɗe. Sen ƴeewi hannde ko wayno ngannduɗaa Jinda Dem, ko gardiiɗo goomu toon e Añam, e gollodiiɓe mum haa golle ɗe njottii ɗo njottii ɗo, ene haani wooda ko waɗaa ɗoon battina, laaɓta, tawa yimɓe ne ngannda holi Jinda Dem, e kadi ko fawti heen ko fartaŋŋe mawɗo, ko debbo ɓurɗo daraade e nder rewɓe, hay so mi suusaa wiyde Senegaal, e nder kam reedu Fuuta, e nder Añam teeŋti. Wadde ɗum ene foti enen ne laaɓtude, en ngalaa njoɓdi hay gooto, kono noon hoto ubben geɗal neɗɗo o e teddungal muɗum. Sen ngartii jooni, eɗen mbaawi wiyde mawɗo leydi Senegaal, Macky Sall, wooda ko inniraa ɗoon, sabu lefol laamu, ɗum koko ɓennata, kono won ko waɗetee ɗoon, majjataa, maayataa, ɓooyde ittataa. Farba Samba Ngom, député maire Agnam, woni sarɗinke joom falnde, mo golle mum kumpaani yoga en, mo darnde mum laaɓti, mo gollal mum feewi, nafi, nafti leñol ngol. Wadde oɗo, ko waɗanta tagoore nde ko, ko waɗanta Agnamnaaɓe ko, ko waɗanta Boosoy ko, ko waɗanta Senegaal ko, enen ne holi njoɓdi men e makko? Mi haali ɗum, mi haalti ɗum. Holi njoɓdi men e makko? Sen dañi galle ɗe hono mum meeɗaaka dañeede e nder Senegaal, walla so dañaama heewaani, sen dañi galle ɗe en meeɗaani dañde, ɗum ɗo ne jeyaa e ko ɓuri tiiɗde en. Cuɓoɗen heen ko tiiɗi, enen ne ndokken mo teddungal ngal, nginniren mo ɗo. Kadi e Farba Ngom, haale holi nguurndam makko, deftere jooɗo ɗoon kaŋŋeere, garɗo fof tawa ɗoon. Kala meeɗɗo dillande golle ɗe e mbaadi ɓurndi maantinaade, en mbaawa waɗde fof, kono hoto ngubben geɗal hay gooto. So tawi yaari ni, sikki alaa, ma wood ko ɗum jibinani en e mbaadi ɓurndi ŋarɗude. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, no mbiruɗen ni tan, ko won yontaaji kawruɗen, alaa e sago ngaren ciftinen ɗum. Ko heddii ko kadi, gooto fof ara adda ko joginoo ko. Kono kadi en nduttat teddungal ngal haa jooni de toon to Catal Orléans, e darnde maɓɓe yonde, e golle maɓɓe, e paayodinɗe, sikki alaa haa mbaawi saraade hannde, waawi yettaade e winndere nde fof. Kala dillunooɗo heen, eɗen mbiya yo Geno juutnu balɗe mum, moƴƴina battane muɗum, mo dañaano dilluɗo fof, yo Geno addu ɗum e leñol ngol haa mbaawen yettinde paandale men ɗe. So tawii woni on keɓii huunde e nafooje e paandale e ko njeewtuɗen ɗo ko, yo en njogoro jam. So tawii woori ko pannoɗon ko, on ñaagaama yaafuya, mataw wutte jogaaɗe ko ɗeen njaaretee jeere. Eɗen mbinndi ɗum kadi, ma en njaltin ɗum e bannge binndi, mbete ɓura laaɓtande won heen. Ɗum noon ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, arno waddude e mon yeewtere ko faati seeɗa e nguurndam galle e fulɓe winndere toon to Agnam Godo. Eɗen nganndi giɗo men Hamme Amadou Ly ari haa toon, waɗi toon golle paayodinɗe. Sikki alaa, kala ko meeɗi dilleede e ɗee ɗoo galle, majjataa, maayataa, ɓooyde wirnataa. Geno jaaraama, on njaaraama pulaagu.